yamde jeeɗiɗi silmaji capande tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi en to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamal lawale mon kabaruji men gadiɗe nde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom jaam e kisal e moɗon hande ko go'o lewru goho ɓuuri hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom en wowiri ni e kala timmode hitande hooreɓe ardiɓe leyɗele no kewi ƴettude konngol artude e golle anniyaji ɗiɓe jogui ɗum waɗi hankima en gartu e ko ɓuuri jojjude e ɗe jewte e nder ɗe leyɗele Afrique banggue hirnangue yimɓe tato riwama nami en ɓe ɓortama e nder konu Mali no jeeya e ɓen colonel major Kassoum Goïta hoore jokkiɗo service aji toppitiɗi humpito cuuɗiɗi colonel Fodé Malick Sissoko wonnoɗo wallowo hoorejo leydi ndi e gouverneur kiɗɗo diwal Kidal kañum e mawɗo policeɓe Moustapha Diakité ɓe no tuuma bonnude kisal leydi hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi yeehi ko hitande teskane no feewi ko fati e caɗele ñamade suuɗade e nder leydi Sénégal fodde milliard uji jeeɗiɗi kalis dollar ana tolno ujune nayyi e temedɗiɗi milliard kalis franc CFA ɗum addi ngakkere mawde hakkude Sénégal e calɗi windere toppitiɗi gueɗe faggudu hoorejo kiɗɗo leydi ndi Macky Sall woni inde makko kañum du tuma waɗude o bone hunde nde o yeddi kanko jaati o yetti wokaji makko ngam haɓade o alhaali bisimilla moon tedduɓe heeɗiɓe on calminama on juurama on jettama hitande jaam hitande kisal hitande cellal hitande kalis no wowiri timmode hitande kala hooreɓe leyɗele adunaru ndu sefoto fewde e ɓiɓɓe leydi mabɓe jamma hanki hooreɓe leyɗele Afrique ƴetti konngol ɓe garti e golleji gaɗaɗi e nde hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi faltinde anniyaji mabɓe nde ɓe jogui e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom to Mali to Burkina Faso to Côte d'Ivoire ha to Sénégal Minete Diallo ana wartana en e toɓɓe yoga jewte ɓe hooreɓe leyɗele Afrique keɗoɗen ko hoorejo Côte d'Ivoire Alassane Ouattara ardi sefade jamma hanken e kongi makko arani o yetti ɓiɓɓe leydi ndi e woteji gaɗuɗi e Côte d'Ivoire e dow jan e wi makko on alhaali ana hollita timmugol démocratie e nder leydi ndi e hitande heyre nde Alassane Ouattara fodi ɓeydude golle tenti e ɓammude peeje e sembinde ndenago Côte d'Ivoire naaɓe ɗum sahande rafindenago wondi lañude e nder Afrique e bange hooreɓe leyɗe fedde AES général Assimi Goïta mo Mali e capitaine Ibrahim Traoré mo Burkina Faso jewti tinnare ɓiɓɓe leydi mabɓe tenti e konungu e caɗele goduɗe ɗe ardiɗo Mali o warti e alhaali tiiɗallaji kuɓɓantampinɗi ɓiɓɓe leydi ndi o nantini waɗugol kawrital e lewru nayo ɓuru waroru ndu gam yewtitinde e sarɗiji wodugol pelle politique e nder Mali Assimi Goïta fawinde hitande heyre e sembingol golle gonɗe waɗede gam ɓeydude ɓantare leydi ndi Ibrahim Traoré mo Burkina Faso holliti gure kewɗe gonnoɗe e juuɗe hewtama e hitande ƴaɓɓine nde tenti e diwal Nakambe mo Togo Fornia Simbe kañum weltike e waylitare waɗande nuygal sariya leydi ndi saabi e wi makko ɗum sembinan gollirɗe laamu ngu hunde ko woni sababu heddagol makko e hooreyako Togo